ɗon e gongiɗa hawnade sawnema nandat koye cakan mbiri wawi gewu kewgal wawi derero hande ko le 13 9 mois l'an 2020 e hande ɗo e nokku biyeteɗo Bousséyat Idinaɓe tawi jaam ene jogga jawdi ene woda ko wodi ko ene waɗe ko ala ko ene fewje lukki o Mamadou Yero Olil o 5000 uji puɗɗortoɗen golle to caméra o fawe Mayram Dor Mamoudou Saydil ɗo e on Mayram Dor Mamoudou Saydil ko gongiɗa hawnade sawnema nandat koye cakan mbiri wawi gewu kewgal wawi derero gulli wawi cantoɗo albarka Mayram Dor Mamoudou Saydil albarka ñande buun warta galle bamma ɗo albarka ñande meɗen Allah nokku biyeteɗo tasoto bila albarka ñande kaƴel o woni bari ñallel Saydou Dembour e debbo pullo mbo wona ende ɓuuri jomum wona rungorgo guero wona yeƴorgo wandu dufti Mayram Dor Mamoudou Saydil 3000 ugue kankate wona gonga firtan guur ɓoye seko ɓoggol ɓoye taƴe toñangue ɓoye hamno Diafar Saydil 5000 ugue o woni Diafar Saydil boɗejo boɗel wona boɗel guel diri falo o woni Diafar Saydil albarka ñalawmaji meɗen Allah e nokkuɗo wiyete Koriko Sare Sayboɓe o woni Diafar Saydil albarka ñalawmaji meɗen Allah e toɗo mbiyami yoni Diafar Saydil golle ɗe joni c'est très bien golle ma joni liggey ma bonani Diafar Saydil yoni daguer joom soɗe lelo sarse forto yulu nguru yoɓo si kanko wata memani guuro golla jamdi ɓaleri Diafar Saydil golle ɗe joni Mamadou Yero Olel o wi Mamadou Yero Olel wi 5000 francs kaytal ujunere ɗo waɗi 5000 ugue ɗo watti 5000 francs kaytal ujunere alhamdoulillahi rabbil alamin mbimi joni rewe jaño wore ɓubki ɓe ndiki ɓa diki leydi pofting sammoɓe daɓɓo jol kalan keƴe ba debbo pullo mbo wona rungorgo guero wona yeƴorgo wandu debbo pullo mbimami mo waɗani nen wona ende ɓuuri jomum wiyete Mali moƴƴo ɓi Amadou Abdoul moƴƴo wonde gorko pullo mbo hulani reedo mokli mawɗi jalti wallahi oya mbaɗe kam jam mbaɗe kam jam mi naati hanti erreur mawɗo o woni Mali ɓi Amadou Abdoul noddira ko takko mbimi ko takko belɗo takkademo takke hoore takko takkitta ko ma hoore mum takke laalo debbo pullo mbo wona rungorgo guero wona yeƴorgo wandu billal birama jini rebbe gostaka ngay ɗo wiyete mama albarka ñande meɗen Allah e nokku mbimami nokku biyeteɗo Koriko Sare Sayboɓe luute fadde tawe jaare maire yiɗata maire añata mais ko mettetake maire woppata toba jamma bari ñallel Saydou Dembour 10000 ugue kaytuɗum 10 000 francs kayto ujunnaji ɗiɗi ni wano hakkuname billal birama jinni rebbe gostaka gayɗo o woni ayde ɓi Amadou Abdoul goni wande Mali ɓi Amadou Abdoul moƴƴo wande Sambour moƴƴo don Amadou Abdoul cewɗo mbo heege sewnani karliɗo mbo harlaki basal mbalo wuuro mbarodi ladde ñanguiri paɗɗori jamɗe jaam ñalla wala luute fadde tawe jaare hakkudame Sambour ɓi Amadou Abdoul heƴata e film goto heƴata e bande goto heƴata e jamma goto gati alhamdoulillahi rabbil alamin on gorko polo ndemi mbeɗodiri joɗe fo 5000 francs 5000 francs ne waɗa hakkude amen ayde ɓi Amadou Abdoul mbimi endema nde wona joggal gore leydi he ayde ɓi Amadou Abdoul komo nanani mbo yiyani woodi kono mo nanani ala ba luute fadde tawe jaare mbimi nayi ne jeɗeta gowi wallahi nayi ene jeɗeta gowi o woni Mamadou Yero Olel demo joom dimaɗi pollo joom pulfuli gorko joom gor wori waɗɗo fundu daro jippo elkitare naare yara koɓe yara kolti gay dimaɗe seeno bobori gorko pullo mbo hulani reedo mettani ñagal sibrawal yahoɓe wagarawal joɗeɓe gorko pullo mbo tawrani bamum dialo tan jambere tan wonnomi haalani zaman o mbimi so neɗɗo tawri bamum dialo tan jambere tan ma waɗ galle kono keccel ma ceɗen jaɓɓata ɗon fereŋaji wona mi wima o woni de Aissata Issa dedde hamo ñamani kedde waso raga fulnas awdi Allah goto rondata ko jorɗo koɓɓe ndewata kecce kuɓɓe jalten dakka nayyi toɓe mbala e boowal ɗemgal koye ɓuɓri woni haalata ko terɗo mbawa liggadde ko liggorto ko ɗon mbawi ɗum tappiti jori nayi ne jeɗeta gowi o woni Amadou Demba Kadiata noddirteɗo Abou Dieng waɗi 10000 ugue joni ko natmi jonde nde ko 10000 ugue ujunnaje sappo Amadou Demba Kadiata di Abou Dieng albarka ñande kargue Amadou Demba Kadiata di Abou Dieng lukki woni 15000 ugue Amadou Demba Kadiata di Abou Dieng Mamadou ɓi Yero Olel 7000 ugue ujunnaje jeɗɗen wonde ujunere CFA Mamadou ɓi Yero Olel tappiti joƴƴ gonga yiɗa hawnade sawnema nandat koye cakan mbiri wawi gewu kewgal wawi deren gulli wawi cayntoɗo wona mi haalani zaman o mbimi alhamdoulillahi rabbil alamin barke Allah komi demo barke funnague Allah komi demo barke maleykaji Allah komi demo waɗata neɗɗo dimo mi wona demo ettata ndima ko demo ndima koye golle balle ɓadigal fo ɓirta ko haala fo jaddata sa wi ka demo keccel maccuɗe jaɓirta noon mami nawtan mon film o ha ɓi jowo joɗota ɗum sello konngol tan ha tumere haara nder e haala belka wona mbeɗa huccidira e sukaɓe rewɓe fulɓe woɗa fulɓe ɓe ganda bonne ɓe gañata kafati peparaki ñami ɓate dangali wona mi wima ko o woni Mayram Dor Mamoudou Saydil debbo pullo mbo bonna ñande Bounowar bonna ñande kaƴil Mamadou Délé mo bonna ñande Tasoto Bila wona mi wima ko o woni bari ñallel Saydou Dembour sono rokkuma tata kono jala wa nen gata woɗo gataɗo soore o woni Diafar Saydil mi yoni kalis o mi yoni Diafar Saydil c'est très bien golle mon pe woppu toon hami haal jetta woppu toon somi haali timami weccu
Jafar Saydil yoni kaliso wallahi sadere be golle mon pe ligge modon bonani ardo waddo faddo tambo o woni mali bi Amadou Abdoul jotu jubbiraɓe de Thiel selam ngam gelan tambo koyde kattal tonga temedere yar temedere sappo ngiwe koyde kattal katta kattalede giwgol goto la yon bonnanta ɗum o woni mama bonnani ñande ko rega sare sayboɓe nokku tawnomi Aissata ɓi Oumar Mali inna wi atta ko cooyo nokku tawnomi Billal Birama jini rebbe gosta ngari debbo pullambo ala farde hakkonde hoore feparaki ñamo ɓaterangal wiyete Penda Baydil Penda mo yiiɗa pene wona mi haala ni zaman o bimmam naw tan mon film o ha to e Allah mbiyami ɓe jowo jooɗota ɗum sella konngol tan ha tumire hara ndere haala belka mami naw tan film o ñande Allah mbiyami weyndu sembani weyndu ɓireɗami weyndu kaɗami weyndu ɓuuɗi colɗe kaabi dikki nokku tawno Mouhamadou Oumar moƴƴi don Oumar Ali Woyso nokku tawnomi gorko pullambo hulani reedi metta ñagade Abdoulaye Issa Abouyere Diaye noddiraɗo mboɗeri o woni ayde ɓi Amadou Abdoul demo joom dimaɗi pollo joom pulfilig debbo joom gorwori wona mi haalani zaman o mbimi o woni Mamadou yer olel bonna ñande woro yer olel bonna ñande men Allah e to ɗo mbiyami kaƴel Mamadou Deleymi on ñande aɗa tawa yarani caggal albarka kawral men hakkude ɗo e nokku mbima biyeteɗo beelel Mamoudou mi yaɓɓi fereng jaɓɓuɗa fereng keccel maccuɗo 5000 francs kayital ujunere koye lawol kawreɗen on ñande wona yangue wona mi haalanima mbimi o woni de Aissata Issa Billal Birama jini rebbe gostaka ngayri mami wadduma e debbo pullambo hulani reedu mettani ñagade mbima wiyete ko Sefa Aliou bonnani heccanki ñalomaɗo galle bamum nokku ana wiye heelenga leydi aynaɓe nayyi nokku ɗawnomi ñalel bonnani ñande Allah to wiyete heelenga ɗon tawnomi debbo pullambo hulani reedu mettani ñagade wiyete Fatima Oumar Cukel Hawa wona wima ko o woni Amadou Demba Kadiata noddirteɗo Abou Dieni 15 ogueɗe ɗo joni yondede jooɗa ɗo joni joɗɗo junggom yon gaki janade albarka ujunnaje sappo 6h24 albarka ujunnaje sappo 5h55 albarka ujunnaje sappo subaka law keccel maccuɗe mo jelɗa mbaɗirɗa ataye wona ko ñande hen jiddunome gorko pullambo hulani reedu mettani ñagade doña rewe Diagne Woore ɓuɓki ɓenduki ɓaddiki leydi poftinki sammoɓe dabɓo e jol kala ne keeɓa mbimi nayyi enen jiɗi to goowi kono sen jetti film o en koddata ñande Allah to wiyete Sobuga aynaɓe nayyi toon cuumaɗe jeeɗi kodde kontini jimi kelmel to mbi weddano mawɗo jimi pollo munno caparɗo ko payɗi metto nder wallahi barka so tawi nayi enen jetti a yiyata foƴgue ne metto foƴgue ala ko payɗi metto nderta ayde ɓi Amadou Abdoul inde ma nde wona joggal ngor e leydi he o wi 5000 francs kayital ujunere tembere Mamadou ɓi yere olel signature golle ɗe hakkiɗe jaaɗi 5000 francs kayital gayniɗo film signature ko jondani fa kawi on kawi bandom